yaha galle baba yaram ƴeewe kumba tawde gira korka dari ha joni min ndindiɗa te kadi joni korka gasa jam ñallo e mbure kumba ƴewde goɗɗo wi on noddo kam ɗo ngam ko an kam sikira ko nder jamma gonɗa walla e boje mbure jam ñaade ak selli mo alhamdulillah jam te mawɗo jambo ya muɗen afi ha mbara ɓoyande mi jogom ɗe dani no dilla ko boole noddum ha tan fof sukaɓe ngala ɗo galle ne yeewi korka kadi ko noon tan heewi wayde sukaɓe ko yaltu koɓe yaltu yando kadi ka ɗani noon dani no aɗa selli jam ñaade i sadi wayrede ɓereɗo waɗi de gira korka dari so kekeɓani yindirde no ko woodi wallahi selli kam ayi ɗum kadi wuldeki sa ummima subakaji a waɗi poɗɗa wadde tan nangue ne yawi wulde wallahi aɗa yahata tan mbi kam hannde kam parmi girbo kam mi ara mi yiyama wallahi ne woodi moƴƴani e hoddiɓe kam ne woodi tawde ko leydi korko wona han kadi julde natti woɗɗude wallahi min mi ara kam yimɓe ittodira kumpa calmodira kadi ndiwodira jafodira ayi sa oppi ha ñoosimi kadi programme julɗe a wara yaara e bande en jonan mbimi par exemple forfire joni tawde mi ronki dañde ɗoygol an kam mala ɗano ñalom min de mi tallatami tan nde ma jafoɗa nirango susa kon kam mum susa kon an ka lam ñen fo mi heɓori wi mbeɗa yaha galle mum tan kadi ayi koyɗe maya tan kadi mi lelo wallahi nde maaro ko ayi no wiyata ni tan joni han kadi koyde ko kele ala foto jahami komi jooɗi tan sowona tawɗomi nde foɓɗira jahami sukam ma mbay aɗa jam eɓe ceeli mawɗo ni jam tan ceerno yero emo jam no selli mi selli on ho won to won ɗo de wonno mara ko e ɓattiroyɗo jumaji no waktu yana mbeɗen ko ɓattiroyi sukaɓe ne ceeli ɓeeje ɓe celli ɓe celli ko mawɗo jam tan jam tan ye woni mawɗo mbaɗɗon e korko mawɗo no wonɗa hino kaw paate way omo sello ma jam mbaro hooride normal fonko i omo wadde hen no ɓandu ndu wonano welni wona no weldude kono omo wadde hen kam o yaari yeeso jinde lewru dari kam tawimi koye pawgal kono kam kadi o tinnima wadde hen kono jomum waddata hen tan muñaka mbaɗa ande ceernaji ma seeɗa debbo nani hen nani hen nani hen mawɗo e hoorake machallah noon ɗum tagi heewani jooɗade ɗo ni jumara ni wonde kañum ceernajo kañum kam ne yahata ne arta kañum kam hewani ɗo wayru ni yahata juma arta kadi noon no faman tan no goodi wallah kono kam ko ene soɓori kam wadde kadi mi heɓata mi jogat hayto ko jinnomi haalde fof ko mbinomi aɗa toñma seeɗa kono ha ɓoyi kadi tawde mbiɗa ceernajo waɗi ko koɗo tan kadi koro yihi kayru mi haalde yehi juma hay andi kam min kam wona jahowo kono kam joni aduna o kala ko miijiɗa ara ine nanete wallah ala hande kalɗa komi nanno tan no wiya mo wujjoroma ñaama manda ko wiyete sipsigo ɗum kam mi heeɓi kam tawde gal mbimi mawɗo kiɗoma ñaam ɗum kam taw so waɗi ɗum kam fotani humpude kumba kadi kumba kam e musidɓe gonno mata kam somi namdi ɗum ne woodi taw ko gonga kam ma wiyam no woodi so wona gonga kadi haalnam no yaari ne woodi he ɗum kam so Allah waɗino ɗum kono min kadi noon won kam ɗon tan haaɗi hen kanko mo serti hen jour goto wonno ɗum ɗum no moƴƴe mawɗo o waɗi ɗum de hay ɗum koye beddaji makko man o yaltu juma Allah ɗo fayi prix ko o ɗowi haaji makko arti o fotti men da sihil dikko oɗon mo kewɗa yiide mo dikko on dar élève oɗon mara o andano ko sihil dikko an sikana mara o anda dikko on tan wontono mundulo wi ɗum yo soodamo ha goto dikko wimo an kam sihil makko wimo an kam dikko an kam pa birtotoɗo ɓe soɗum sisa mara wona bamma dikko wi an wona bam ban kay ko moɗo kilfa watta deje Allah andi ko haala sukaɓe noon baddirana sifirana hollimo neɗɗo ma yalti juma tan ni jogui kadi sifsi muɗum e kame jum ɗi payuji ni de ɗo waɗi ko boni ayi mata wona waaji mon ko o serti hen Allah ñami kam ñande kala mum mbaji mumi de enen kam o wi o wonta wattude ɗum ko wonta wattude Allah andi noon min kam ko ɗon goni ko onen a yiya tan cikka ko helli faaɓe to ko wutteji ɗi tan Ramadan Ramadan Ramadan